Nyalaande 19 moolaaɗo seytaane. Caggal ɗum nde ɓe tacci weenu ndu ɓe naati leydi Gerasen yeeso diwan Galile. Yesu hanbi tawɗo kam ko yiɗa waddimi tinno wata fam kugal holno mbiyeteɗa amin kewi tinnoto wedde min e min gaska luka ɗal min naata e ɓerde ɗi bamɗi tuge darode tan seeɗaneji ɗi jalti e gorko o naati e bamɗi tuke he. Yalalma an to musibajo bakit dalmindejo bakit yalalma jinmi ko rewde ma bang yo bang ɗalammi yaada e ma rutto wuro mon kabra ko Allah waɗanma Ko waɗi seytaneeji ina kuli Yeesu? Hol fayida mo gurdam inna aade jogii e jiiɗe Yeesu? Holko waɗi Yeesu wi'i cellinaaɗo o yo hoot galle mum?